are go no one here for you mundo yes we try kupa are he den hedi bundo go hedi dum nya hore den doy den genti and den kono woni bay ko yawta te tonko e murandum non yarde no are he den hedi renti donga be are en fetja don salli are en sen uto yi kalumo e yaho ya faransi yi den ngemode abdullahi bari inshallah ma ko den ngema be fi o adlam kono do e dum taw nane yawti do fi o albalaw wado hankin jamma teleng kapon kaporo do kaporo do ka kamio wal hawre koy o moto hoy ko pina tati awa ko moto hoy ko pina tati e otoje didi e otoje didi awa la wadi wonki bonali kono modi wo barmo be honno pellet e yaray ko no woni rala e humpiti hankin e jemma ko du woni albalaw wanno hella kapon e kaporo do haray no e humpiti ko du woni e wonki wonali ko sami mum kono haray e yimbe barmi fota e ko du woni haray ko koy moto woy koy pina tati e wobbe na koy bombonna e koy mar indele buy bubolang jakarta haray e koy mar inde buy haray kadi e otoje didi hawra e mum non haray ko camion andi de camion je do wattande yila e mum baye yide balde do hella kindiya to kadi camion wal citerne e woni ko hawri don e auto to sokum yimbe jeego wonnobe ton be fejjini hay bobo no tawa be ngandi dum don holbini ara fi de camion je ide ngandi be toddannobe saaji kadi dogata kono mi anda si tay dum non teddina e kaleedi men do bayara ko wattangol yila andi camion je jane den e auto je jane den kande de wawata rewde kasera ka tumbolawol de dogata sai do be ni ma dum non wadi ka e pon andi dum do haray no no ko wattangol yila no hulbini no ani ni jamaa hella ka pondo bayi ngandi o pon andi e chauffeur be ben e sino doginde be wattanta yila paranti kadi wattanta yila de wonde wobbe be wobbe ma wobbe be ko pon chauffeur be ben ma paranti be ben haray surtout paranti be ma be tipoto haray be darude baaw bay si tay ko auto angal jaway woni pon haray wonde ngal yiltito to wono ngal do ko yiltiti ngal hawre ko bombon nawi e tay gokko ko no sori bay de ngandi hay hanki de wola ko makko do wobbe ma be ton no netoron ni no hawji awa e nganda honno tigi hey bega camion ni sa fotti e mabbe wona de dum anagol hay hanki min ko mi hotay no mi fotno e camion je didi ngal ko sitere ngala ko camion wal e di ko chantier ko na golle de la bambe to kono sayino be non dogirde asikay ko watir dembele no waye ngolude mbodoji sayino be non dogirde no min waya ka moto me wonno e dimmo jaw min a min habbole hambe do fejja ni wallahi be do be hawji bude hambole hambe fejja o gari min habbi an otoje den fejji be to ay police ben signal be ni wade doy hidon jogi de otoje nyane e hidon dogirde no dogirdo wo andi dun non haray ha naray la mungu e no do wattande yila e dum buema be jogi be otoje nyane den ara tun ko auto on to sugum ben aru muinu gol ma dun asa ku maro e bidon lune banse ndiye bay be andi kambe be do ainda le si be nyi ma ko woni pucitaade le ton kambe ara be do bay hewtabe ara yi yo lamu ngun jettu e pe boreji fi habugol e din albalawdi ko do woni remodi ya singare mi do tanji nonon kadi e on yi dum hanchin mara on nani no wole di accident ji kala yumen camion je jane den e mana di motoji kadi wobbe mabbe no ton haren di hawjube awa be teddinta e koddo sariya lawol gol harabe habiti tum go mabbe dubula wada ligni ji didi tati awa yi wono o accident wado kapon hankin don kamio wangal awa yiltiti hawri don e koy moto hoy koy pine tati e munci koy don nam don non wondo ka hore lawol do ngaldintam nam ngaldintam fes tentine no ngolla wol wongol cornichon gol le hella kipion andi gol don no faadi ayi ko fejjata don ko kani a ande ko dabo fo ma ande e otoje men buino do ko wadi visit technique no do wadede henya otoje men buino do ala fereng wallahi wabbe ben si darike ko ma haire wade o ngandi belado sinado on tangal mo ko ngama kaje mola na e pelle go no ton si otoje no yaade haray ranayi so fejjo no dina he wadu kalede kusaide ngande kusaide wabbe wata wonde ma hanke turki wingi no bawle asika yite jannamo woni surtude no bawle on andi dun non foko hala aranu kala woldo bonata enedi ma doginira no kanir heuti yimbe tato mo yibe jogi be camion si minni non camion ko fo camion citerne ben aranu dun camion be namu dimundum
camion donc ay bus je etaw be jogi be den andi be naka jifa mabbe ni wode si boni watte aranun dum dimun dum nam be jogi be motoji bonere ne di ko be watta kon kasare ka kaka lawo be nafi ko be nafi na dey no be nana fa mabbe kan ko do ngur ko wala woni ma dandude bay kambe kambe watta be ala ndarde ko be wawa mbewa si gita den heji be heje on andi koy auto way koy koy pina tati koy kade taxi koy koy ko dogini ah ne to ya ganga liñi kaporo lambañi no wasa ne di ko watta don ko do fe on andi ko no wadum sabu jamo ekitike yettugol auto je den na ba yeso kono ekitaki dogingol on andi ekitagol dogingongol ekitagol waawgol gal nabugol yeso gol no way wano sino certi seda dogi nabugol yeso gol da waje tudo to ngal yettangal do ha futa namu nabugol yeso gol dun non ko nabugol yeso dogi ngongol ko andugol do do mi do aka dogude do mi do aka fejitagol go do ko 20 alerte mi yarta do ko 10 alerte yara no kono dun don ko oto e ko yittaje namu den wadi ka leedi men do ekiti do to e ko wawata wawata eno le ko on non andata ko honno yarta no woniri kono yar ari mi do yewtude be dogina be camionje ni camion woni camion woni camion je citerne de woni rondo to be dolle bay tun kambe be andi be towti ay ko numero mon do woni kare si on foti tun ko an sognoto ko kambe ngure ma son ko jawata do watta tayila be dogina be bus je etaw ben non kadi no andi si boni ko ka jifa ma yi watana do ka jifa ma be satti o etaw watta ben watta do be dogina be di motoji mi anda si ko tay kon kambe ko pina didi be watta tayila ko tawti non kadi lekol fi jangugol dum ala kame naya lutu ben ko be dogina be koy nete koy bombonna ko nedi fusi be ala be watta do feu si ala le kadi sha woli kadi be hoynama be yewte ko ayda nande on andi dun non fo non ko wadi ko tawde ka men enen do no piji go no wodi ko do tun wodi ko do be wiata jangogo lekkol fi waawgol dogingol auto na ko hani ko ya ekitor ni ko dun goddo enanta min ko ne watere tum ekiti auto ko 45 kur watta ka lekkol do goddo yaa be kitamo o waawangal yawde ben ne ya waawi ko lutti kon ko ka circulation waata nan di ben ma ko etida wodo wada accident ni ko sa wado accident non anda ara itore ne nyande ara bawri ni ko dun be halanta ma tete auto pouf fotta pa ko goddo punsu ka laptane si ku maya ali ku si wana ali ka berde ka laptane tawa auto goddo no dari punsu onkangal ba fion non ko ay a ekitaka a holla ka en ngolli nyoldo sa hayni kengol ko do jamo hani tajitude o feedo si ari ka bode ko ya daro si ari ka ha ka nete ko ya waduitu si ari ka hako ko ya fe un foko ko jannete bena si ari ka virage ndo ka fejito ontigi si a double goddo mandara ko enete meter temedere yeso ma si teda reni ton no si wawa fetti andina mo si da fi camion wal si da double dengal andara ka ka retroviseur ka tintorgal si da reni chauffeur on hare mo renu ma si arena mo hare dum foko ka to ekol ya mo ekito ta ko ko jaw gol tun yara yeso ina kanyu wawi o wada masiboji ka enna si a dari ke men warte si men wari ma ko sa ku maro e 50000 pa wono ko bobo no wedo ko hebi be do e de otoje hawrade mun do be sukki camion wangal ba fande be sukko be anda ko be wi be anda ko hulbi ni hauji be hauji be waywa ko do wi ni nane be waywa be kita den heji ka yolnde be amba rewai kambe kadi si be wadi ni be hayni ke to arela ni be ala te fude andu ko no fejjude ko do kambe si be hulanta hore ma yo be hulan wo be pasa ka to jama be watta na yila kambe ta ben no mari be ngure.